15 août 2025. Ka mi yewtata ɗon fii sariyaaji ko bonna Lagine kon. Taariika sariyaaji Lagine ɗin, bii kadi fuɗɗanoo sanseede ka arsilaamaaku, haa hewti hannde ka wonɗen ɗoo, ko nafoore heɓaaki. Nafoore heɓaaki e ko sariyaaji Lagine ɗin wona e sanseede kon. Awa ko constitution Lagine wona e sanseede kon, ɓay woɓɓe goo sa wowliraali non ɓe faamata. Nafoore heɓaaki. Bii sariyaaji ɗin fuɗɗa sanseede ado Porto naatude Lagine. Ado Porto naatude Lagine. Bii sariyaaji ɗin fuɗɗa sanseede, ko e nafoore iwɗen, yanuɗen e lorra. Ko e peewal iwɗen, yanuɗen e aalaare. Ko non yaaruɗen e aalaare, yaaruɗen e aalaare, haa hannde fewndo ka wonɗen ɗoo non jooni, ko sens interdit fes wonɗen e yaade. Na innugol tun en woopiti, ko sens interdit fes, ka rewetaake ton. Ko jooni ko ton wonɗen e jumpude. Ko ton. Ko honɗun non tawata sariyaaji ɗin hino sanseede, hino wayliteede? Ko tawde ko innetee kon mawɓe, mawɓe. Ɗun lanniino ka men neeɓii. Mi waawataa kadi wowlude piiji ɗin si wonaa no ɗi woniri non. Ko honɗun woni mawɗo? Ko mo tewotaako bonna. O jooɗotaako, o aynita haa goɗɗo tewoo bonna, o fanka e hoore nden bonnere. Ko mo heɓi ɗii ɗiɗi, détail hoy ɗuuɗukoy hino jokki ɗii ɗiɗi. Kono ko mo heɓi ɗii ɗiɗi, o waawata timmude mawɗo. Ko honɗun addunoo haa tawata Almaami Bookar Biro e kotoo mum, ɓe haɓi ko tawi fewndo nden yolnde wi'eteeɓe mawɓe, ɓe Fuuta marnoo, ɓe Fuuta anndiranoo ɓen, waɗuɓe ɓen Fuuta Fuuta, tawi fewndo nden yolnde Fuuta alaa mawɓe. Ɓee mawɓe ɓe mi wi'ɗa, tawa tewataako bonna, jooɗotaako uddita gite mum ɗen haa goɗɗo tewoo bonna hara wowlaali, tawi ɓen ɓe alaa Fuuta. Si tawno ɓen no woodunoo Fuuta, si ko Almaami Bookar Biro wonnoo e tooñude, mawɓe ɓen darotono, ɓe holla Almaami Bookar Biro o tooñi. Almaami Bookar Biro o yaltinoytaano tooñe ɗen. Si ko Almaami Paate tooñunoo, mawɓe Fuuta ɓen, fewnditinooɓe on tumaati ɓen, ɓe yettono Almaami Paate o tooñi. Almaami Paate yaltinoytaano tooñe ɗen. Tawde ɓe haɓi, sariya Fuuta on bonnaama fewndo maɓɓe, tawi mawɓe moƴƴinnooɓe sariya on ɓen, giggol ko ɓen yiɗindiri kon, laaɓondiral ko ɓen laaɓondiri kon, peewal ko ɓen feewi kon, tawi fewndo nden ɗo yolnde sugu maɓɓe alaa Fuuta. Ka ɓen ɗon non lannunoo on tumaati, tawi sugu ɓen alaa Fuuta, haa fewndo ka fewndiɗen ɗoo, sugu ɓen ɓe alaa Fuuta. Ɓe alaa. Ɓe alaa Fuuta, ɓe alaa Lagine. Lagine ko mankira ko mawɓe. Mawɓe alaa. Ndaare leyɗe marɗe ɗen mawɓe. Ndaare Burkina Faso ɗo. Ɓay Ibrahima Traoré waɗi coup d'État on, ancien président on yahi refusoyke kanko. On kan ton prépari argol ɓe ukkondira e kan wonduɗon e Ibrahima Traoré. Ko mawɓe Burkina Faso ɓen immino yahi yiide ancien président on. Ɓe inni wallin armuji ɗin. On pirata bonnon leydi men ndin. Ancien président on ɓay mo andi ɓen ko mawɓe timmuɓe, o jaɓi. Si mo anduno ko mawɓe naafigiiɓe, o hirsayno ɓe fof, o yawta fureeji maɓɓe ɗin o feƴƴa. Kono nde tawde ko manngu ngun ɓe ardi ka makko, wonaa arme de guerre. Himo felliti mawɓe ɓen si ɓe wowli, ko konngol mawɗo ɓe wowli. Wonaa sutenugol X bugito Y. Ancien président on jaɓi. Sénégal ɗo, iwandema fewdo ko Abdou Diouf acciti laamu ngun, haa hewti ka président Macky Sall acciti laamu ngun ɗo, ko mawɓe Sénégal ɓen woni e lombaade. Ko honɗum waɗi si ancien président on jaɓay ko mawɓe ɓen wowli kon? Ko ɓay himo andi ko mawɓe. Ko ɓay himo andi ko mawɓe. Ko honɗum woni e lettude Lagine e Maali fewndo ɗo? Mawɓe alaa. Mawɓe alaa. No monsieur Tafsiru sifori ni, no sariya Lagine on bonnira non. Bi a sariya ara non fuɗɗa bonneede haa hewti fewndo ɗo. Inneteeɓe ɓen, wonaaɓe ɓen e noddeede mawɓe Lagine. Woni non Fulɓe, woni Soosooɓe, woni Maninkaaɓe, woni Foresteeɓe, ɓe foppu maɓɓe haray hiɓe tawti ko bandiiji ɗin sansata kon sariya on. Ɓe foppu haray ɓe tawti. Mi nanay woɓɓe no inna ɗo mawɓe Fuuta ɓen, ɓe tawti ko sariya on wona e bonneede kon. Na mawɓe Fuuta tun goy. Keri mawɓe Hottu Gine ɓen tawta. Keri mawɓe Basse Gine ɓen tawta. Keri mawɓe Foore ɓen tawta. Ɓe tawti ɓe fop. O sariya wona ɗo e bonneede ɗo. Si hino woodi ɓe tawta, haray ko mawɓe Foore ɓen. Ɗum ɗon kadi ko fii honɗum haray haddata ɓe tawta? Ko fii sutenugol Dadisi moralement, on yii hayin ɗum ɗon na e manngal joga. Si wonaa ɗum, ɓe ƴettayno Dadisi kadi, ɓe waɗa on kadi ko ɓiɓɓe leydi ndin. Ɓe anndita Dadisi kadi ko e hoore tooñe wonnoo e laamorde leydi ndin. Ko ɗum o fokkitanno. Donc, si mawɓe Foore ɓen, ɓe weltora, ɓe supporta o sariya wona ɗo e waɗeede ɗo, wona fii sariya on no boni dey, ko fii dandugol Dadisi. Ko honɗum mi holli on? Ko Lagine woni alaa mawɓe. Fewndo ngu jamaanu ngu wonɗen ɗo, Lagine alaa mawɓe. Ɗum ɗon kadi kala jooma hakkil, ko yo anndu Lagine, peuple on no wayi waka fayɓe tun accaa e nder galle, mawɗo alaa. Ko honɗum ɗuɗɗini tanaaji ɗin ka leydi, ɗuɗɗini maayeele ɗen, ɗuɗɗini problèmeji ɗin? Mawɓe alaa. Lagine no wayi wa suudu. Suudu ka fayɓe, ɓe heɓaali duuɓi 16 tun naada omba. Lagine ko non wayi. Mawɓe alaa. Alaa wi'ooɓe accee, bonnooɓe ɓen acca. Parce que bonnooɓe ɓen haray no anndi ɓen fewtooɓe ɓe, kañum e puri mum, e dolokaaji mum, e ngari mbaadi ko Allah okki ɓe, wonaa mawɓe, ko toowa duuɓiiɓe. Laamiiɓe ɓen jaɓataa, hulataa ɓe, hersataa ɓe kadi. Parce que laamiiɓe ɓen no hutii manngu maɓɓe ngun. Kala on Gineyenjo marɗo hakkil, yo ɓeydu wattangol yila, o anndita leydi makko ndin fewndo ɗo ka wuuruɗen ɗo mawɓe alaa. Ɗum mo bee yo rento e ɗum. Laamiiɓe ɓen ɓe waɗay ko ɓe faalaa wo, parce que hiɓe renti mawɓe alaa. Mawɓe alaa.